E moƴƴi, on njaaraama Pulaagu. On njii oɗo ko musidɗo Jibba, woni mo duɗal gaynaako, ko Abou Mamadou Ba Jabbol Pulaar. Ɗum noon, so tawii en ndariima ɗo e maayo meɗen Sunnoru, tawi ko diiwaan men mo Madina Gunaas, eɗen njiɗi waɗande mo ɗo yimre men mbiyeteende Komi Pullo, sabu ko pulaagu mo hersiri hoore mum, alaa ko farnorto. So tawii neɗɗo feeñi e leñol fulɓe, leñol dimol diiniyankowol, tawi ko parnorto, o dañi ko farnori. So ñaaƴirta kadi, o dañi ko ñaaƴiri, sabu pulaagu hersinaaki. No mbinɗen ni, so neɗɗo hersiri hoore mum, alaa ko farnorto. Kadi heddaade ko Allah waɗno ɗum ko, ɗum ko limanaagal. Mawninde ko Allah waɗi ko, tawde Allah yiya, ɗum ko Sarakulleeɓe, ɗum ko Bambarankooɓe, ɗum ko liƴƴi liƴƴi haa heewi. O suɓimaama e ɗiin liƴƴi fof, o yaltiniima ga, ko anndu ko Allah waɗi ko, ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum noon, tawtude Allah ko e golle muɗum he, ɗum kadi ko limanaagal, ko huunde yettirteende Allah. Ko Allah waɗi min fulɓe ko, min nimsaani ɗum. Ɗum noon, eɗen ngari e yimre men wiyeteende Komi Pullo. Wonto Jabbol Pulaar wi, holko woni pullo? Woni pullo o ko muynuɗo ngal yumma e baaba tawra. Kono jiɗɗo ngal ko jannguɗo, jannginɗo ngal ko balluɗo e kala laabi ɓural kolluɗo. E o yanto hannde darjuɗo, gollanɗo renndo lolluɗo, sabu leñol wonaa haaside. Parnoriiɗo o ko jinnguɗo, kala pine gannde kolluɗo. Hay so wonaa jannguɗo, coynoɗaa pullo nganndaa, noddire pullo nooto. Taw fulɓe ne ñohe jaabo, taw fulɓe ne piye ɓooro, ɓen ko agaaɓe baali kame nayi e julankooɓe dare men. Fulɓe fof ina ceedi, innde kane yannge kew men, kono ñalɗi pine gure men so ngenndiyankooɓe noddi. So ɓe ngaraani, ɓe ngaddaani hay so ŋakkaani tekmat. Ɓeen keewaani jannguɓe, kono ɓe keedaani caggal gannde danawal e ɓalawal faddunde e jamre penngal. Aɓe nganndi ko leɗɗe cafrata, aɓe piros nagge huuni, eɓe cifo koode kammu, si yehi haa jamma jenngi, ngal ganndal maama tawra, pinal koye fulɓe heddi. Fulɓe yo ketto tesko kinɗe kam e leñol njiida. Mecce ɗe kam ko liggoore, ko njuɓɓudi renndo wonno, waɗa haa newo nguurndam maamiraaɓe men ɓennuɓe ɓeen kam ngonaa jannguɓe. Kono ɓe nganndi ko mecce purtata, ɓe mbaɗi jonnge denɗiraagal, ɓe mbaɗi yano e taaniraagal, tawi mbimi fof ko gootum, koye galle gooto ndawɗen. Yo noddire pullo nooto. Kono kinɗe kane mecce ceri en, njanngen ngiwen e majjere, ndenten, ngonen haɓɓere, tiiɗen no ɓalale ɓakkere, ñaagoɗen jeyɗo moƴƴere. Ya barke abbere nde tantane jabbere, debbane luggere, yorane hokkere, unande wonti longere, ñamnoɗo dole moƴƴere. Yalla addu kawral, ya barke Baaba Adama. Abou Mamadou Ba Jabbol Pulaar, Jibi Kumba Julli, salmin banndiraaɓe. Eyi, on calminaama banndiraaɓe no feewi. Ɗo ko Jabbol Pulaar woni ɗo. Donc, min ngari ɗo e maayo Sunnatu. Maayo Sunnatu. Maayo Sunnatu, min ngari ƴettude ɗo henndu hesuru. Suwayneer. Suwayneer. Henndu hesuru, henndu ndu ngannduɗaa ko henndu, henndu leɗɗe, henndu pire, pire, henndu keccol. Henndu keccol. Woni ɗo. Donc, et puis, e wurtinde kadi ko wonno ɗo gila ko ɓooyi, cehliraagal ngal maayaano, e kono noon huunde fof ko ma ɓeyde. Ma ɓeyde, goonga. Ko wiyaa ko jardin nge ko ma roose. Ma roose. Roose, roose kadi nde waawa yahde. Goonga. Ɗum noon on calminaama no feewi. Min mi wonaa kaaloowo. Haalooɓe ɓe nani, Ceerno Abou Mamadou Ba. A jaaraama. On jaaraama, Pulaar.